innaka anta samiul alim derɗaɓe woodi yoga a tawan yoga talaje Allah ceniɗo senni talaje man iga dow asama toon o waɗi talaje man ɗo ɗe ceniɗe bimana wonɓe her talaje man ɗo ɗum yimɓe na yimɓe soɓɓe goni her talaje man yimɓe seniɓe e ko senni talaje man bo nga woodi ceniɗo ɗon ha saare man kanjum raaɓi senni talaje man fuu e hoore saare latinde seniɗe ha dow lesdi ha talaje ɗe Allah seniɗo tagi fuu saare annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala saare senide bana maare talaje fuu foni ceeɗo kam amma wala saare nde Allah cenɗo senni iga dow asama bana saare annabijo rewɓe maako ɓiɓɓe maako be maako kanko annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanjum Allah cenɗo ɗon yewtana en ha Qur'an saare annabijo man ɗo Allah cenɗo wi onon siftinora annabijo be rewɓe muɗum Allah cenɗo wiyata hey onon rewɓe annabijo siftore ko jangete her saare maako ɗume jangete her saare maako Allah cenɗo min ayatillahi wal hikma deftere Allah cenɗo be sunna annabijo ɗum ɗo jippo ha saare maako kanjum ɓanti saare annabijo sallallahu alayhi wa sallam e ɗon kadi bo Allah cenɗo ewni rewɓe annabijo man wiyata hey onon rewɓe annabijo onon ɗo na bana rewɓe luttuɓe to on kuli Allah ma darja mon na bana rewɓe luttuɓe to on kuli Allah e to woodi ko luɗɗon ngal Allah bo yangada mon na bana rewɓe luttuɓe e ko waɗi bo ngam darja saare man Allah cenɗo ɓurnide dow calaje fuu e ɗon kadi bo Allah cenɗo nde ewni saare annabijo man ɗo umriɓe kuuje jur nder ko Allah cenɗo wiɓe wiyata rewɓe annabijo ɓe rewɓe luttuɓe fuu wala tabarrajna tabarrujal jahiliya he onon rewɓe annabijo tata cuurite bana zaman jahiliya ɓe ɗum cuurito mana debbo ɗon yiya aɗo yiya gasa mum aɗo yiya korle mum ɗo onon ta gaɗe ɗum onon rewɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe rewɓe mumini en fuu wawɗo nde Allah cenɗo yewtani saare annabijo man ɗo hokkiɓe neediji man ɗon ha suratul ahzab ɗi ɗuɗɗi Allah cenɗo timmitini ayaje man ɗo wiyata innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rissa ahlal bayt onon ɓe ko Allah cenɗo waɗi ɗum ɗo fu gam ha itta coɓe her moɗon lattoɗon yimɓe lattiɓe laɓɓe ni ka wuranɓe ha saare annabijo rewɓe maako man ɓe ɓiɓɓe maako man fuu wonɓe nder silama man ɓe fuu ɓe lattake ɓe seniɓe e ko senniɓe bo teddugo annabojo garɗo her meɗen kanko wiyete annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam yo hande en ɗon koytande saare man senide banniɗo en ɗon kowa goto nder rewɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam gaɗanen mo biographie maako seeɗa ndaren no annabijo sallllahu alayhi wa sallama teerimo debbo man o goto nder daadirawo mumini en ngam kala rewɓe annabijo fuu ɓe ɗon mbiye ummahat almuminin kanko man debbo o dari be annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha annabijo darni ko waddi kanjum wiyete da'wa mum o sembiɗini be annabijo be jawdi maako be ra'ayuji maako fuu o latte ko ɗo wallita annabijo debbojo mo bolwantenɗo yeeso o maaya bo Allah ceniɗo seynirimo be aljanna ɗum moyjo kanko wiyete khadijatu ummul muminin khadija man babirawo maako inde mum Khuwailit ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay kanko o ɗon hawra be annabijo ha mama annabijo jowaɓo mamiraɓe maɓɓe kawtal wala goto nder rewɓe annabijo mo annabijo hawri ha mamirawo mum bana Khadija bintu Khuwailit radiyallahu anha yo Khadija man kanko man o daadirawo maako bo ɗon wiye Fatima bintu Zaida bintu Jundub yo Khadija ɗo kanko wiyete premier debbo nasti silama wala debbo silmi yeeso Khadija worɓe be rewɓe fuu wala artuɗo Khadija radiyallahu anha nastugo silama yo debbo man o bo kanko on bo debbo mo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓangi aran yo yeeso annabijo ɓagamo ɗo nastunoɗo rewɓe worɓe ɗiɗo goto ma maayi ɓawaɗon goto te'imo annabijo kam tataɓo ha teɓe Khadija radiyallahu anha yo worɓe man bo fuu maayi yo debbo annabijo ɗo o lattake no Khadija man ɗo o lattake ɗum debbo pilowo marɗo jawdi ha Makka oɗon mari jawdi jur e jawdi man bo oɗon ƴummina yimɓe iga Makka o yerɓa ɓe jaa pilanamo kuuje maako ha Sham to cippi kuuje maako timmini ɓawaɗon pe'anamo kuuje Sham man bo gartiranamo ha Makka o sippa kanko lattiɗo Khadija yo latti sababu no teeri annabijo sallllahu alayhi wa sallam o nani kubar annabijo o nani derkejo ɗon ha Makka ha wuro ngo o woni man Khadija man bo ɗum ɓi Makka ha wuro ngo woni man o nani derkejo ɗon derkejo wando ɓe ɗon mbiyamo Muhammadul Amin Muhammad koolaɗo en andi annabijo yeeso nelego ɗo latti ɗum goɗɗo koolaɗo amanaji maɓɓe kuuje maɓɓe fuu ɓe ɗon no ngara jognamo o ɓinguel bo amma fuu ɓe jognamo ɓe andi o halkata ɗum ha ɓe comrimo ɓe mbimo Muhammad al Amin
yo kanko man nde khadija nde o nani kubar annabijo sallllahu alayhi wa sallam banni derkejo ɗon ha nder makka derkejo koolaɗo kanko man ɗo o wi useni ɓe ɗaɓɓita derkejo man wara kanko man ɗo o woodi jawdi o ɗon nela yimɓe ɗo derkejo man o yiɗi huudugo be muɗum nde lattake koolaɗo nde o neli do annabijo sallllahu alayhi wa sallama wara ha o huuda be mum ba o huudata be artuɓe o nela ɗum jatora kuuje makko gattiranamo kuuje ha to ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde o feƴƴinani ɗum haala filu man o wi nda kuuje am noon a yarantam camna annabijo jaɓi nde annabijo jaɓi wurtori ɓe jawdi makko man o hokki ɗum o yaa sippeyanamo e wurtori bo o hawti ɗum ɓe woodi beeteɗo maysara ɓi khadija man bana suka mako ni ɗon huwanamo o hawti annabijo man ɓe derkejo man annabijo sallllahu alih wa sallam wurti dilli cham bo ha lesdi siri mbiyeten jotta annabijo dilli toon ɓawɗo annabijo sallllahu alih wa sallam ha laawol jippi ha les lekki siwti seeɗa ha les lekki man nde siwti seeɗa ɗo o tawi woodi rahib mission joni dewowo allah ɗon ha les lekki man ni si ewni maysarago wiyatamo ɗum moy oɗo kam derkejo ɗo ɗum moy o wi derkejo man ɗo ɗum ɓi makka min gardu be maako min ɗon dilla filu be maako min ɗon dilla cham ɓaawa ɗon mission jogo wiyatamo wallahi derkejo o kam o maran avenir boɗɗum ngam lekki kiiɗo wala jooɗotoɗo les maaki sey annabojo kala jooɗiɗo les maaki ko lattoto annabojo ɓaawa ɗon annabijo go dilli cham go yehi filo e filu khadija hokkimo go ɓe timmini ɓaawa ɗon ɓe peƴƴi kuuje ha toon bo ɓe ngari ɓaawa ɗon riba ka annabijo ñaamiɗo yahoɓe faase kam fuu keɓay riba bana annabijo sallllahu alih wa sallam heɓri luumo yaadi ɓe kuuje khadija ba nde annabijo wartoy ɓe maysara ɓe timmini kuuje ɓe gartoy ha lesdi makka ɓe gartoy cham nde ɓe garti maysara go ɗon yewta khadija gikkuuji annabijo be gonɗuki annabijo be ko ukki hakkunde annabijo be lattiɗum mission jo biɗo o lattoto wala jottoɗo ha ɗo fuu sey annabojo ɓawɗon go khadija go yiɗi terugo be annabijo sallllahu alayhi wa sallam bimana suuno teego nasti khadija tera be annabijo sallllahu alayhi wa sallam khadija go feƴƴini tegal dow annabijo wiyata useni mi yiɗi te ayam annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo te'i khadija radiallahu anha wakkati annabijo te'amo annabijo ɗon mari duuɓi no gas e joyi khadija bo wakkati annabijo te'amo annabijo ɗon khadija man bo ɗon mari duuɓi 40 annabijo te'i khadija annabijo ɗon mari 25 ans duuɓi no gas e joyi khadija bo ɗon mari duuɓi 40 ɓaawa ɗon annabijo nde te'i khadija metay teego debbo feere ha khadija man mayna yo allah cenno riskiyade kala ɓiɓɓe annabijo pat khadija dañiɓe sey gooto iga zeynab iga ummi kulthum iga ruqayya iga fatima iga alqasim iga abdoullah jeego ɗo fuu khadija dañiɓe sey gooto tan ibrahim khadija dañay en anndi ɓiɓɓe annabijo jeeɗiɗo ibrahim ka en anndi safiya maria dañi ibrahim amma jeego luttuɓe ɗo kam fuu allah ceniɗo riski khadija man be annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ndaydi ɓiɓɓe man yo nder kuuɗe lattiɗe mawɗe debbo annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi kanko wiyeteeɗo khadija sembiɗingo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha nelal muɗum wakkati annabijo iqra jippi dow muɗum ɗon ha gaaru hira warti ɗo diwna cuddeyam ya ayyuhal muzammil o deƴƴitiɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam no wi annabijo o wi deƴƴitiɗo wala ko waɗete ko waɗi wala ko waɗete bo an o aɗo sono sompoma an o a lattake aɗon gonɗa her latti ɗum boliɗema an o latti aɗon nafa yimɓe ɗo wala ko waɗete sey hayru warata ɓaawa ɗon en anndi annabijo wakkati ayaji arane jippi dow maako o warti oɗo diwna o hultori wakkati jibril o yi jibril nden khadija man deƴƴitina annabijo sallllahu alayhi wa sallam accude khadija deƴƴitinimo banigo hooci annabijo man anndi o derkejo pamaro o ɓuray duuɓi pamari yaake man hoocimo dillidi ɓe maako ha bappa maako beeteɗo waraka tuɓɗo nawfal bappa khadija man o wiyata bappa khadija man kañum bo ɗum latti goɗɗo timɗo defte caaliɗe timɗo tawreta en tiwɗo injila en oɗon jangga defte man o lattake ma ba o mission jo ɗo jogi diina annabi isa alayhi salam yo nde o yaari annabijo ha toon o hibri ɗum kubar annabijo sallallah waraqa go wiyata annabijo miɗo seka ɗum ɗo ɗum jibril jippotonoɗo dow annabi moussa amin go kañum wari jippi dow ma yiɗi waddango ma an bo nelal tata hultol ɓaawa ɗum waraka go wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam wallahi taweno ni mi geeto wakkati yimɓe ma partete ɗo kay ga annabijo nelaka waraka go wiyatamo taweno ni mi geeto wakkati yimɓe ma partete annabijo ƴamatamo yoɓe partatam na o wi oho hunde nde gardata ɓe maare mbiya ɓe ndewa allah ɗo wala annabojo waddata ɗum ɓu se ɓe partan ɗum ha wuro muɗum ɓawa ɗum waraka ɗo wiyata annabijo
wallahi to mi ɗonno be maɗa kam mi wallititte ha kuugal sammingal wargo dow maɗa kanjum wiyete nelal. ɓaawa ɗon khadija radiallahu anha daadirawo meɗen biyeteɗo ummul muminin debbo annabijo sallllahu alayhi wa sallam, kanko man ɗo ha laawol da'awa annabijo no ewnira ɗo o yari bone her majum jur. nder bone khadija yardi be annabijo en andi woodi wakkatiyel wari duuɓi tati ɓe ngaɗi annabijo embargo, ɓe nasti ha nder lowol shi'b. defte sira ɗo fu ɗum ɗon windi o nastidi ɓe bappo maako abou talib ɓe ɓikkon maako. yo wakkati o nasta man ɗo khadija nastididde annabijo sallllahu alayhi wa sallam. duuɓi tati ɓe ɗon ha nder lowol man, yimɓe makka fu akon mbi corataɓe ɓe gurtatako kaza. duuɓi tati ɓe ɗon jari bone ha nder man ɗo. khadija eftidi bone man be annabijo sallllahu alayhi wa sallam. yo ngam eftugo maako bone be annabijo, be joddako muygo be annabijo, be muñingo annabijo dow nelal ngal nelaɗo, khadija man allah ten ɓe hokkimo ɓure ɗuɗɗe. nder ɓure ɗe annabijo ɗe khadija hokka ha dow duniya, khadija o seenirama be aljanna iga o geeto. woodi hadis o waɗi imamu tirmidi fillingol, annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi rawɓe fuu timmiday sey rawɓe nayo wiyete timmidiɓɓe, wala ko ɓurata rawɓe ɓeeɗo. annabijo limti nder maɓɓe wi nder maɓɓe khadija, mariam ɗon nder maɓɓe, e noon khadija ɗon nder maɓɓe, fatima ɗon nder maɓɓe, asiya debbo fir'auna. yalla haɗo annabijo sallllahu alih w sallam limti khadija nder lawɓe rattiɓe timmidiɓɓe ɗo nder darjaji daadirawo meɗen biyeteɗo khadija. ena ɗo tan yahudi nder darjaji maako allah ten ɗo neldimo cangal kanko khadija. igaw ɗon o geeto ha duniya allah ten ɗo neli jibril wi yasano e khadija. woodi hadisol imamul boukhari filli, hadisol man bo abi hurayra fillanen ngol ha annabijo. o wodi ñandere wonde feero jibril wari ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam. jibril wiyata annabijo khadija tammi wargo herma, o waddante bo kakel man ha ko ɓe ñamdu fu ɗon her ton, amma to o wari herma wimo allah ceniɗo sani khadija ma. ɓawo to a sani mo mbiya allah ceniɗo senirimo be suudu ha nder aljanna. ɗo fu nder darjaji khadija. nder darjaji khadija aicha radiallahu anha o wi wallahi min o mi haajay debbo ni bana kajanmi khadija, mi yiiday be muɗum bo amma miɗon haaja mo. ko waɗi aicha ɗon haaja khadija, o wi annabijo sallllahu alih w sallam lattake ko hirsi mbaala senda kusel maaga, hota kase goɗɗe feere en jaare ha sobiraɓe khadija. yo ɗo aicha wi wallahi wala debbo annabijo kajumi bana kajumi khadija, ko ɗi ga annabijo sallllahu alih wa sallam ɗo yiɗimo ko ɓaawo mayde maako ɓa ɗon nelde ha sobiraɓe maako to hirsi latti ɗum jawdi. e ɗon kadi bo aicha ɗon yewtana en, o wi annabijo sallallahu alih w sallam lattake ɗo yewta haala khadija ɗo jurjur. ɓaawa ɗon yaake feere aicha wi annabijo hirsa mbaala ta'anga waɗanga geɓe ɓaawa ɗon neddanga ha sobiraɓe khadija. ɓaawa ɗon aicha ɗon yewten wi a wiyan annabijo kattema wala debbo te'i ɓango fuu sey khadija man hakke ko innata inde khadija. ɓaawa ɗon annabijo aicha wi fa yaqulu kanat wa kanat wa kanat kaza wa kana min haula. annabijo sa sallam wi ko waɗi mi yiɗimo ɗo o lattake no kaza ɓe kaza, o yewta ko ɓe gadata ɓe khadija. ɓawɗo annabijo wi o lattake bo mi daydi ɓe maako ɓikkon ɗuutkon, kanjum waɗi miɗon inna inde khadija man. yo khadija man kanko man o duurdi be annabijo banni, o haɓi be annabijo banni, o muñani annabijo, o walliti annabijo gal ko larani haala ngeedam gal ko larani haala nelal ngal allah sen ɗo neli ngel allah sen ɗo neli annabijo sallllahu alih wa sallam ha mayde warani khadija maayi yeeso annabijo ƴummo makka wara madina ɓe duuɓi tati. ni ka yeeso duuɓi tati annabijo warta madina, khadija maayi ni ka hitande sappo e go'ore ha nelal annabijo sallllahu alayhi wa sallam khadija mayna. yo khadija nde mayna oɗon mari duuɓi 65 ni ka o waadi be annabijo duuɓi no gas e joyi. wakkati annabijo ɓagamo oɗon mari duuɓi 54, o maayi bo oɗon mari duuɓi 65. e noon annabijo wari kañum on nastinimo ha hawrire maako irimo kanko annabijo sallllahu alih wa sallam be juuɗe maako o nastini khadija man radiallahu anha. yo ha qissa khadija ɗo en ɗon paydo kuuje joyi daadirawo meɗen debbo annabijo sallllahu alayhi wa sallam. nder ko faydotoɗen a tawan yoga rewɓe ɗo ɓuran worɓe yoga worɓe, na kala gorko fuu ɓuran debbo. aya ngarka kam arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala llahu badahum ala bad, amma yake feere debbo waran ɓura worɓe. yoɗo bo a fista gayida mbiyan ka debbo bo ɗume, ngam ɗuɗɗum nder yimɓe kam ɗon ndaara debbo kam ba hunde nde wala. yake feere tan debbo ɓuran gorko muɗum hakkilo ɗon feɓo banni, tawa gorko zawjawjo amma gorko debbo hakkilo sir ko ɗume yake feere ha dartina saare ma. yo ɗo ɗon
fe'oyaake feere ba nam ɓurnal fuu worɓe ɓuran rewɓe hakkilo maake feere rewɓe ɗon ngara fe'o ɓuran worɓe hakkilo bana khadija feƴƴi wari e walliti annabijo men mouhammad sallllahu alayhi wa sallam yo derɗaɓe nder ko koceten ha nder issa man ɗo debbo o woodi darja e julɗo ɓador to allah ceniɗo ɓe yiɗgo debbo man ngam o lattake o daadirawo meɗen a yiɗi khadija aɗon yerdi khadija ɗo fotan ɓe julgo ɓe suumago ko waɗi ngam annabijo yiɗimo an bo giɗɗamo enen ko ngaw daadirawo meɗen kanjum yiɗgo sahaba en walla yiɗgo annabijo walla yiɗgo gonɗo her saare annabijo walla yiɗgo rewɓe annabijo kanjum bo ɗum ɓiya adamajo rewran allah ceniɗo ɓe majum e nakkisirgo ɓe bo ɗum geddal a nastiran yiite ɓe magal kanjum ɓiya adamajo julɗo fuu haɓa yiɗa ɓe ngam yiɗgoɓe man ɗo ɗum dewal e hoore ɓe ɓiya adamajo yiɗata bo yiɗa ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam yiɗi ngam giɓe annabijo kala ɗume fuu waɗa wiya mi ɗon yiɗi khadija radiallahu anha yo nden kat bo nder darjaji nder ko paydotoɗen ha qissa man khadija ɗum debbo marɗo juutal hakkilo oɗon mari basira bo kanko man o nde o wi annabijo ɗum goɗɗo lattiɗo deɓɓuɗo ɗum derkejo kam a woodi hakkilo deɓɓuɗo marɗo gikkuji o solani terugo ɓe maako yoɗo holli en juutega hakkilo khadija radiallahu anha bana modiɓɓe limta ɗi e ɗon kat bo nder ko paydotoɗen ha qissa man dago to ɓi adamajo to lattake o famɗa duuɓijo o ɓaga mawnotoɗomo ɗum wala gacce ha dina kam amma ha nder al'ada en ɗon daraba hunde man nde ha nayyi sakkoma ha men ɗo to debbo meeɗay to ɓiɗɗo gorko meeɗay ɓango kay debbo man ma mawnoto wala to ɓe gerdotiri kam wala ko watta nda ha ɗo khadija ɓen andi duuɓi 40 o mari annabijo duuɓi no gas e joyi amma ɓe teeri nde ɓe gerdotiri yo an bo ta hat ɓinguel ma to yiɗi teego debbo dow ɓe jooɗi dow ɓe ɗon gaɗa kuugal kallungal kam ɓe teera ko debbo man mawnotomo ha al'ada ken ɗon daraba ɗum hana amma ha diina hallinayi ɗum kanjum to ɗum waɗi bo ɗum waɗa amma diina kam hallinayi ɗum ko ngam latti debbo derke ɓuri ngam woodi tawiɗo debbo mawɗo annabijo ma halla bicran tudaibuha wa tudaibuka annabijo yimo banni amma foti goɗɗo te a latti ɗum debbo mawnotoɗomo ɗum wala gacce ha sharia meɗen e ɗon kat bo e khadija hakke darja ma ko annabijo meeɗa ɓango debbo feere ha o mayna ɓawa ɗum ɓangi rewɓe luttuɓe ɓe giɗen ɗo fuu e ɗon kat bo nder ko paydotoɗen ha qissa man dagoto debbo muuya gorko te amo gorko muuyan debbo dagi ɗum ɗo kan kadi wiyete asli e dagoto bo to debbo gorko fottani mo o yaw yiɗi ɗum ɓe ɓangra wala gacce her majum goɗɗo hudratake ñiŋertake ɓe majum ɗuɗɗum ha meɗen ɗo sakko ha to debbo man o woodi jawdi seeɗa o tawi gorko na wayrema tawimo wala ta ɗum ayiɓe debbo foti feƴƴina tegal man dow maako se amon jiiɓe khadija feƴƴini tegal do annabiɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi bo ɗum wuri ɓe daydi ɓikkon ɗum wala ayiɓe woni her majum e ɗon kat bo nder ko fayitotoɗen ha qissa man ɗo sistugo woodi mbiyeten her sum ɓurnal fuu debbo to gorko mum maayi ngi yimɓe ɗon dogga ɗum sakko ma to go'o ɓangimo maayi ɗiɗi ɓangimo maayi tataɓo kam to wari ha muuyama kay daya ana wala kubarna yimɓe ɗiɗo an o naftini gaska yoɗo annabijo wari fistani en ɗum ɗiɗo fuu te'i khadija man maayina amma ɓawaɗo annabijo wari te'imo daydi ɓe maako yiɓɓe ngam ñalɗe kam ha allah cendori ɗo goni na ha debbo yoɗo bo annabijo wari ittani en ɗum debbo ko worɓe mum jomayi ta yiɗi teego mo temo wargo debbo ko warata itta balɗe maɗa balɗe kam ha allah ceniɗo toon ɓe goni e ɗon kat bo nder ko paydotoɗen ha qissa man qissa khadija radiallahu anha allah ceniɗo oɗon jarribo annabo en alayhimu salatu wassalam wala yaranɓe bone ha duniya ba annabo en e wala yaranɓe ɓilla ba annabo en e ko moye bo fuu yiɗa bone yiɗa ɓilla amma annabo en kamɓe ɓen ɓurdata ɓilla be bone fuu en giɓe oɗo nde wi o tammi nolego amma ɓe gurtinanmo ɓe partanmo iga siwa o wi ɓawɗo annabijo hakka waɗi ɗum kaye fe awa mukriji yiya ɓe partatano o wi oho ɓe partate kala moye fuu to waddi ko gadduɗa kam ɓe partanmo yon bo amadlujo ga aɗo wasira ɓe mbiya aɗo waɗa kaza a waɗi ɗume kana wiyete ngam da annabo en ma kamɓe kam ma ɓe partanɓe yaake feere ɓe mbaran annabo en alayhimu salatu wassalam yo noon kal bo nder ko ɗum faydata en ha ɗo debbo o lattake ɗum debbo lattiɗo tedduɗo e debbo man o e noon bo ko waɗi teddinimo bo yiɗgo gorko maako yo ɓurnal rewɓe ɗum fu latto sababu yiɗgo gorko mum ha zaman hannde kayen ɗon je ɗum maslahaji intérêt ji ta to intérêt wala hakkunde maɓɓe sakko to sefe nde ngakki walla ɗumen tawa luural waɗa hakkunde maɓɓe yiide man hakkende famarde yo haa ɗo khadija nde yiɗi annabijo nde yiɗimo yiide man ngam warti nde allah nde ɗon lutti ha o maynama fo annabijo ɗon numamo amma hannde ɓurnal fu yiide hakkunde debbo gorko ɗum mayi dow maslaha dow intérêt ji kanko wa o ɓanga debbo man ɗum maslaha debbo man ha o ɓanga ɗum maslaha yoɗo so yimɓe tottina ɗum warta yimɓe ɓangra dow latti ɗum ha dayra dayda
e ha lutta usra e noon bo ɓangra bo ngam diina umri ɓawa ɗon luttuɗum bo wara maho dow maji yimɓe itta al adaji lattiɗi ñidduɗi mi hokkata ɓinguelam se kasajo mi hokkata ɓinguelam se kasajo ɗum ɗo ɗum luutotiran ɓe annabijo sallllahu alih wa sallam wi ida atakum man tardawna dinahu wa huluqahu fa zawiju kadi bo ragare o nder ko paydotoɗen ha qissa khadija radiallahu anha gonɗugo nelal annabijo sallllahu alayhi wa sallam kangal man ɗo ngal ɗon ha annabo en saaliɓe fuu ngal ɗon windi en mbiɓe ha ɗo lattiɗo oɗo warakatudu nawfal ɗo wi a tamminereego yo a tamminereego o tawɗum ha deftere maɓɓe tawreta nde o jogi walla linjila nde o jogi ɗo o tawɗum ha toon